KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno Mody hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno Mody effectivement be tohos be to hay jibinede ada haala biyam e kali ko dori walla ko nangam e nangam ha o de kelli faade marde be liggoto mo ngoni suwa tohos be wono biyo do nyawdo nyamudum ha nganda mi ko be dimo bi yimbe jeedin ey bi yimbe jeedin kadi jibinimi min wonata do sukabe boy manda ko boy town odon biyo don puntabe min mon tawdo pa town wallahi kalto mbawdo den kalto yaltat ala ni ya hangata no ala problem adno way to hajibine assalamu alaykum wallahi mo anda sa wallahi mo anda majjar non hunde wallahi bawidi ko an min calminde de mi salmitimo mon gasi ngado kam hade ma ande jikko mun tan ngandon kalis bawidi wallahi an kedi e jewam Allah ne seedi kadi an kedi e jewam ga seedo ber hedima e jewmen ga seedo comme culudum sukuma hante yonti kalden gonga parce que gila ñenne haala kalis o haala do ha joni mi ƴewtinima ko ni mbaɗoɗa e amen gila mbimi tan kalis mo bannoɗen ket majji te majjirani sagom ko ni mbaɗa yaltande mi noddima téléphone laabi tati a jaɓani mi ƴettude sababu nde kalis yaltande te cikkumi noon kalis ko woni hakkude men ko ɓuuri kalis te neɗɗo fof no foti heddotade ndimago mum par ce que aduna anda to jofoyte tawi noon ko bone kalis wonno alhamdoulillahi rabbil alamin eɓe kewi wiide neɗɗo haɗa ma andude jikku sehil ma tan ma kalis ara walla debbo ara min noon hande ɗum laaɓi kam tiiɗi kam tigui rigui hande somi ñamaninomo million ma nawam kasa min kay ɗum ala haala ni oɗo kalis mo mbaɗɗen ɗo ene ket mi anda holɗum o mene jari kam ha kaso ina jarini kam ha kaso kaaliɗo alhamdulillah onon mbaɗon mi jejjiti jammaji ne musde mbaɗare mbeɗa haɓɓi keetam ha tiiɗi mbeɗa yaade moɗon e moƴƴi bawɗi bawɗan kalto mbaɗɗa ket 5000 fof min mbaɗi ɗon ket 30 de wona ha jaam min ko mbimon ko kalis o yaltat tan walla jehen lawol yalta walla laamu jonno baɓiɗi ni on foti minoma e notami gay an kadi min gonnomi koye ƴewtinadema tan Allah kadi e ƴewde kadi ndimagu ma holto tolni e cehilagal men est ce que ko gonga mi jaɓi noon Abdou Aziz ko sehilam tigui somi woni melama ma ar somi woni mettema o ar kalis o meeɗa majjude kalis mo mbannoɗen keto foof nani hay mbuudu mankani hen Allah aɗan gañimi de bawi yaflaren ni kalis o nani ay andi non ala ɗo kay hankkadi mi yi kadi min gonnomi koye ƴewdade moon aɗa andi mbino kon sukaɓe mon tawɗo mawɗo nante aɗa ya fo laari gonnomi koye ƴewde ako wuuro ɓe wullo hay nokkuya hay tawi min mbeɗa heeɓi haqiqi mbeɗa andi so waɗani kalis o yaltata kadi mbiɗa ñamata kalis kalito ƴewede mbaɗɗen ala ƴettu Aziz ay ketmi min goppi ala kedden ala ƴettu ala jew hen joni jew hen mi anden ma gueɗel joni kaalido ko min haalno
ko min haalno aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa heeɗi komi ñaaguiɗomo saabi Allah oɗo kaalis mi yiiɗa wiide aɗa ƴetta ɗum an jimmo ya ƴettu kaalis o saabi Allah ko min ñaaguima minen min Abdou Aziz fof min dokkimo ala hormaɗe noon Aziz ala min doggimo ƴettu ala min gonnoto koye haalde haaldu jehen ni wonmo foti yaade ni ƴettu mbere Allah ko ganduɗa noon neɗɗo ne foti jogade ndimako aduna wona kalis ndimako ne moƴƴi e neɗɗo eɓe toon jeeyi tan mbaɗa kay on dokki ndimako ne moƴƴi e e ɓerɗe mon laaɓɗe on jarama Allah jarama kaali koy hay goto hata kaali la kaali sala galle welata kadi jaam dañata machallah an kam ɓeeɗo est ce que wona fof biyeɓe gaddi ɗo ɗi Koorka Thierno mo assalamu aleykum Alaikum salam. aɗa goto laaɗo Aha kay. ne mbaɗon Mawɗum mbawiɗi. enen ne Ñalleja. yawur Ɗay tampere. aɗa selli Aɗa selli. ɓe mbaɗ tampere Jam woni toon. alhamdulillah Machallah. horo bamma Bisimilla wonde. alhamdulillah rabbil alamin ya rab nammo ɓe wonɗa koye tekkeɗe de Ayi min koye sowde. tereɓe Bisimilla mi an. mbani ba kooni est ce que wonde fof nan muusa ɗum yo littenen wona mayde la ilaha illallah alhamdulillah Guiya ceerno Mody mara boyando ala wona no fewi eyde min de dow ton wonno e ko noon wallahi ko noon Mbaɗa ɗum on celli mbalta ɓen jam tawni de moɗum alhamdulillah wallahi mawɗo o tampere haade adu mbaɗa tampere tampere kay aɗum so haaɗe aɗum fewani no mbaɗa ala nde tampere kay Wallahi. Guiƴam yo haɗɗo tan ala ni yettu Allah yo ceerno haɗɗo tan yettu Allah no mbaɗɗa nguley wallahi ko mawɗo Jam tani. mawɗo no fewi eyde hande kam mi ƴettu temps posta e ko noon mi yiiɗa yaltu mi yiiɗa yaade hay nokku hande kam mi lertoto mi suuro ina moƴƴi wona aɗa selli kam jam tan ni alhamdulillah alhamdulillah e Guiƴam min de ko jaam adduno ham ɗo en an wallahi ko woni jaam adduno ham ɗo eyyi wona nde alhamdulillah wonno Guiƴi hamo majjani ɗum eyyi ewa ɗi dumunnaji ko tinata men ɓandam ndu ko min tan Allah e nelaɗo gaddi ɗum jamma mi ɗamta ko ha wiyata ya hôpital wallahi mawɗo kay sa sellani tan ya hôpital wallahi wona ɗafi hôpital an wona ɗafi hôpital Guiƴam aɗa addunomi ɗo caggal Allah e nelaɗo muɗum ala mo joguimi sona gonga te wonko no heɓma ala mbawɗa ɗum yeru sona Guiƴi eyyi ɗum kadi ko jam suudamo mo ceermi paaɗo fuuro eyyi ko on jeeyi sababu addi kam ɗo pour yen jewtin ndeysan wallahi haali gonga aɗa handi gorko kam ne wayi tan an kama majjani so tawi aɗa wonduno e debbo ma sa natti wondude debbo ma so yeehi ha jammaji ɗi anda ni no mbayata ɗi ndeysan eyyi a yaw seerde noon joni ala Yawtere. wona ceergal hollum ceergal amen min dañño ko laabi ɗiɗi ala oyo noon mi wi mi séeri kono wona mi wi mi séeri yimɓe fof no jooɗi ɗum ko ndessude tan wonno min tan mo neɗɗam sehlam timmani armi haala ma heɗomi gay ko ceerta ɗum ko fof mbattawa timmani de enen kay mataw kom laabi tati nannguɗen ala timmani wayo ko ceerta ɗum ko yimɓe tawa ko ɓuuri laabi jeeɗiɗi timmani eyyi jabro Allah iɗi min dal wona ɗum woni koydam woni koydam ceerno Mody ko min ñaaguima eyyi ñaaguirima saabi Allah e nelaɗo ya tinno mballa kam ƴeewa ne jaaruɗa toon marmon mbaɗ négocié debbo ma wattude juuɗam ko harmi ɗum koko harmi iɗi an wota hoorema neɗɗo te iɗi armi haalama ko wiyete ko wiiri jaari ndaari mi ɓoyiɗo jogade haaju mbaɗa haalama iɗi aɗa waɗa kam santage temmin ko haaju jogotonomi ɗi harmani te an ɗum ɗo ko haaju ma ɗo koko harmi ɗum hay so wimam wawi mbaɗa wawi andum wawa mi wawa ɗum hango ala mo joguimi sona an tinno saabi Allah komi ñaagui iɗi ceerno Mody e wartede daro Allah e nelaɗo daro mi ñaagui ala kadi wartede sa yimi ñagoma mi tan iɗi sa tampi jabru Allah wallahi mi ay giloma ɓenna caggal ma aɗa murta aɗa seera min iɗi so harmano mbaɗa wawi wadde wa iɗi koko harmi ceerno Mody ka gorko ko cantata ko ɗum cantanmi jamma so mbiɗa mbiɗan taw mbaɗa ko salaire haɓɓete wallahi mi saɗi Allah mi tampi
añana wonde woppu seerde anani 1 2 3 tan mbiyami seeri aɗa neni aɗan ko woynuma sa serana wayta min noon idi taw gonga mbiɗa yurmima torop way ko harmi kam manda fof noon podmiru waat ɗum kam mi wawa ɗum eyyi bojji ɗo kam ɓuuri bojji lakara neɗɗo kam fewnita ko harmi idi ko hakkude men e Allah ɗum wona hakkude men enen ɗiɗo ɗum koko harmi a seeri ɗum laabi tati idi koko harmi mi wawa idi hattolimama ɗo ɓe tan fo seeɗa ɓooyi ala goɗɗo mbawɗa wadde négocié wallahi wawa debbo mbiɗa yiɗimo KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma